Tall kilifa meɗen diine mana gardiɗo mana famille Oumarienne fof ɗum ɗo nde fuɗɗete nde yahanoma ha to makko o waɗi hen duwaw o waɗi hen hunde makko donc eɗen gandi eɗen gonde duwaw si en calminima ha en gayni mana hadratul Oumariya ceerno Madani Tall président rabatul ulamaul islamique ganda ko aduna o fof natti wonde Sénégal tan ko aduna o fof joni rabiɗe jogui ko affaire aduna o fof natti wonde Sénégal tan ko kanko jogui initiative hono no Sharif Sy wino nane ni kanko ɗowi en ha keɓɗen hande ɗo gonɗen ɗo e goɗɗuɗi e ɓadiɗi par ce que won almameɓe ummi ha Sédhiou gari ɗo won ummiɓe ha Koupantoum gari ɗo won ummiɓe ha Diarème gari ɗo fof yetti mamaɓe ɗo somi wi mboɗo naata inde mabɓe noon mo limi fof juumat kono gandon so neɗɗo noddi ɓuri notadema ko hilifaɓe mawɓe ganduɗa ko almameɓe ardiɓe jamaji almameɓe ɓe ganduɗa so tawi neɗɗo fuɗɗama so jibinama ko kañum adduto e muɗum eywa duwono ɗum sono inne ko kañum innata ɗum so tawi a waɗi Allah waɗi haajade so ruttima e jomum ko kañumne kadi mana fewnata ɗum totta ɗum jomum ɗum ko hunde mawde no fewi e alhamdulillahi rabbil alamin en jiiɗo on jii ko ari ɗo e almameɓe ina ɓuura temedere neɗɗo kono ɗum fof wona min guel ɗo tagui ɗum wadde ko ceerno men ceerno Madani Tall ceerno Madani Muntaka Amadou Muntaka Cheikh Oumar Foutiyou ko golle makko golli ɗum ɗo ha ɗum ɗo fof ko kanko haalde ɓeɗo hokki ɗiɗo konguɗi fof ha kamɓe ɓeɗo fof ɓe mbawi yettade ɗo min guel ɗo mboɗo famɗiri ɗum so ɗum yawti neɗɗo kala ɗo wawno wonde jokɗi he ummi e ladde he ari min jiiɗum min beltanima ɗum min bismima ɗum min mbawa rewde inde ɗe fof min bisimi on fof kala garɗo debbo hen e gorko hen suko hen e mawɗo hen min jii on ko Allah jooɓi jobdi moƴƴiri yo yoɓ on garduɗe mon e kotirɗe mon te ɗum ɗo ina wayno ko fellude jiyade ni saabu ɗum ɗo fof rondi ɗum son yi ɗum ɗo fof rondi ɗum ko président men de la république Alhaji Macky Sall ko waɗe leydi he ko ha jiiɗen ko waɗe leydi he ko partout lobbugel yo to woɗɗi e to ɓadi fof nokku fof yiitima hoore mum e ko waɗa ko ɗum tagui enenne joguiɗen mana haqqillaji darnude ɗum ɗo jeeɗen e walloɓe te kadi so Allah jaaɓi e hoto lelnen juuɗe men ken continue ɓe tan ha ñande keɓɗen victoire te ken heɓoɓe victoire so Allah jaaɓi ɗum on nani ko sereɓe kaali ɗum duwama gasi e so caggal ɓen ɗon kalama ha gasi ɗum ɗo ko rendi ɗo ko ha rendiri ni ko jogui ɗum ko goomuji kadi fof ɗi ndendi eywa ardi ɗum ko coordinateur men wiyete ko Haali Ñang kanko yuɓɓini ko yuɓɓi ɗo ko fof e so kanko o yawti ko jiiɗon tantaji mbaɗaɗi ɗi e siège uji gaɗɗaɗi ɗi e ko woni ɗo ko fof gila subaka hanki ha e faade hande musidɗo men Abdoul Malick Diallo ɗanaki jooɗaki waɗani koko ɗo tan woni yaltani ɗo hayso min cohlimo o wiyata ko gaare tawe kam ɗo ha ɗum ɗo feewa min jii golle makko yooɗi feewi. Voilà donc honorable Daouda Dia wondude délégation mum Daouda Dia mo ñew questeur de l'Assemblée nationale Daouda Dia de ganna hande rendu conseillade kankone minimum Harouna Dia abdi gorna do non jaajaɓe no keeɗo Didier s'il vous plaît pour nous accompagner. Bandiraɓe assalamu aleykum mbolo mi nangen def waxonna kérok bilan président Macky Sall doy na campagne laamima yiili pétrole jaɓani feeñ président Abdou Diouf laamima yiili pétrole jaɓani feeñ président Abdoulaye Wade laamima yiili pétrole jaɓani feeñ président Macky Sall laami pétrole yattini yiilo
wonde gentleman kanko ɓuri ɓe yodde kanko ɓuri ɓe wadde cukalel kanko ɓuri ɓe gandal kanko ɓuri ɓe pelliral kanko ɓuri ɓe susde liggey kanko kadi ɓuri ɓe wune ɓe wiya wattu hen wune hande noon mi haala noon hol président Macky Sall ko lamtoro gueɗe mbiye goo ko diagrafe ndulumaji mbiye ɗiɗi ko bees guiɗulon mbiye tati ko pourba jolof mbiye nayyi so temps heeƴino mi haala noon ko jiide Serigne Touba mi haala noon ko jiide Seydi Hadj Malick mi haala noon ko jiide Cheikh Oumar Fouti mi haala noon ko jiide Souleymani Baal mi haala noon ko jiide Sénégal fof wujjalame ana wujjaɗi garmaga wujjaɗi hunɗonɗa lamto wona jadde lamɗo yeddetaki kot Makki Amadou Abdoul Boubou yowti lamtoro Samba Hamadi Hamed Taɗeli Bana Moussa mo sange jeere Jalwago Wano Kumba Diara Mayram Assane Sadio Kumba Ali Labba Ali Penda Hamad Tegadi Penda ha koni cagan Ali jeeri waran kumbul baroga Demba Takko Salliki Sega Amo Sadaka Jalani Hafsa Samba Ali Maram Sawa Kuwa Dolla Hanfi Ngone Sengal Samba Ali Buhari Demba Mohamed Dolla Cagan jeeri Pungoyde Almami Abdoul Ndangudile Damel Hamadi Ngone Sembe Pedani ha gandi kawɗe kawaɗi gafti pirɗe dimaɗi holmo sendi sine demoru gallo Samba Siley Ali dattu Oulumane Bawuro Samba mawɗo ɗella ko jeeri Pungowi ñalawma Almami Abdoul Ndangudile Damel Hamadi Ngone sembe pedani ha gandi kawɗe kawaɗi gafti pirɗe dimaɗi omo sendi sine dara demo mo coyi dara ɗumɓe Birane Samba tette ganne kecce jogo tafere jeeri Pungowi ñalawma Almami Abdoul Ndangudile Damel Hamadi Ngone sembe pedani ha gandi kawɗe kawaɗi gafti pirɗe dimaɗi omo sendi sine Boubou yettu Birom Samba Ferella on woni maɗa sabu aɗa andi ko lamtoɓe wimo ɗon mbolu ma haɓe jaali ka ma haɓe borowol ma moƴƴi caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mi salmini hohoɓe wonɓe ɗo e nder sal o pop mi fuɗɗorima almameɓe ɓe e arɓe ɗo responsable uji tawtorede nde min gari ɗo e yamirore ɓe mbi ko idi fo eɓe jafno on président wi oɗon gandi hande ko jahowo Dooli ko jahowo Linguére ko udditowo lawol Touba Dara Linguére o wi noon yon gandu e ɗum ɗo fof o haalini ɗum ko Abdoulaye Daouda Diallo haalanimi ɗum o wi an président fedde ɓamtare leydi o wi aɗa andi on jiidi aɗa andi on kaldi omo andi liggey moɗon omo andi darde moɗon omo yetta on omo jarna on omo andi liggey moɗon wona ɗo e Dakaru tan wona Fouta tan koye région ngaji ɗi pop te on kolliri ummiɓe Sédhiou kaaliɗo ummiɓe Koupentoum kaaliɗo ummiɓe région ngaji goɗɗi kaaliɗo ɗum noon Sédhiou kaaliɗo ɗum noon firti ko mouvement mono ko mouvement national ɗum mi yiɗi haalde ɗum e yeeso miñam le questeur Daouda Dia mo ganduɗa mbeɗa salmin ɗum ko o wi on yon ɓeydu tinnare daroɗen enen pop sabu ñande nogas e nayyi lewru février so kontama mbiyen wiiw sabi ko président Macky Sall waɗa réélire au premier tour le 24 février 2019 inchallahu rabbi Siwa
Merci. Assalamu alaikum bandiraɓe. Mi salmini honorable député wonɓe ɗo henna. Mi salmini les hauts conseillers aussi wonɓe ɗo. Min calmini membre conseil économique social et environnemental wonɓe ɗo henna. Min calmini nos ambassadeurs et consuls. Min calmini directeur uji généraux wonɓe ɗo henna et directeur uji aussi sectoriel. Min calmini mawɗo mouvement meɗen gadduɗen ɗo hande o ceerno Ali Sow hay so wi hande o jaaɓi yetede Dia min jaɓanimo. Min calmini le coordonnateur mabɓe Haali Niang. Min calmini bureau ngo fof no fotiri hay goto min jejjitani. Min calmini le président du conseil départemental de Podor mo ganduɗa hande so haalama eɗen gandi holko foti to tolni, wona to banggue haala makko ala, koto banggue liggey makko e darde makko e darannade Fouta fof no fotiri, et particulièrement département de Podor. Non président, soyez remercié. En calmini hilifaɓe diine arɓe ɗo henna, cembini en ɗowi gueɗe ɗe to banggue juɓɓudi, kono en calmini kadi hilifaɓe aada arɓe ɗo henna hawrude oɗo ñalawma. Min beltinima on dariɓe fellitɓe darnade président Macky Sall. Mbiɗo wawi wiide de mbaɗɗon ko fodde moon timmude. Min noon mi ari kono mbiɗa arde délégation timmuɗo. Mi wawa limdeɓe aɓe keewi e jaafo, kono kam kamɓe fof aɓe calmina on, aɓe jarno on e golle moɗon. So en gari ɗo hande ko fodde meɗen, sabu mi ruttotako e ko yimɓeɓe kaali ko, to wonde darde président e nder Sénégal woni bilan président. Ko président waɗe Sénégal ko, kala neɗɗo to gonɗa to mbawɗa wonde fof jungo makko yettimama. Ko ɗum tagi haalɓe fof nde kaali kono belda wona bilan ƴeweteɗo ene membite ala, ko bilan a daara tan aɗa yiya aɗa lima. Sa tawi a wiya aɗa lima bilan o hande, mbiɗa wawi haade discours am fof ha gasa taw ko bilan o tan limami. Kono ɗum addani en ɗo hande, addi en ɗo hande ko jarnade ɓeɗo hilifaɓe, ɓeɗo dariɓe responsable uji jeeɓe koye muɗumen. Il faut ɗum laaɓa ko jeeɓe koye muɗumen, waɗa yimɓe fawiɓe e laamu, ala ko yimɓe dañɓe martaba muɗumen ha paari dari ene jaggano président de la république son excellence Macky Sall. E nde ɗo yiyande ko yiyande moƴƴere no feewi. Holko waɗi ɗum? On jii politique o won fuɗɗiɓe haalde hen ko woni département onon mbiyoɓe to Bounkiling ko ɗum woni e département ji Sénégal fof, woppani hay département goto. Waɗoɓe politique ɓe kawrata par ce que hen saaji ko intérêt ji mabɓe tan ɓe jiyata, ɓe jejjita président de la république. Hande noon en gandi ɗum fof hande foti ko joñede. Hande hay goto ala cakka, hay goto ala fandare, so wona fandare wadde président Macky Sall président du Sénégal au soir du 24 février 2019.